kadi dow ko mbino mami fumbi hara hamin tawma hornolde subake ko dow kongol ilman e jowuro ilman mondo jodi yaya abdul didi pare to nene baba gede le fon yino do e wure he e chef de village hono mamadou bohara hanin sire ali sire sulu ndjay mum gakko sawlam jam yeru kul tengel ko ben biima bismillah e dendangal le notable e modjube wurungo ben jodi do biima bismillah ma pallal ko do non woni wursire dial tambadu mum gakko sawlam jam yeru kul tengel to jeri e walo to bawda wonde senegal fondal pallal abou ndjay min biima bismillah ma pallal ande fondation ndi ablaye walle ndjay nare foura kono albarka ndebi nare pallal wursire dial tambadu min biima bismillah to bismillahji di tadi metti hebde do paama non dille dilloje e der diwano mi wi so ndiam wonno ko nyawande wala fujere ablaye walle sellini dum e der fuu biimi deji dañama jeyle puccirima laabi nañama to jumaaji diidama to allah e annabiijo noddereedo kongol to noddino wera ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah ablaye walle wadi hen jungo mudum e dow ballal abou ndiaye ami biima bismillah ma pallal min tampi min tampani tagi min tampi to banden puuri fo dayra ton nde mbaddon déplacer madina odon naata fuura kala wuro ngadon dilli nde wonno mi wi ablaye walle ko nafoore mere mere to naare wuro fo jomunanti non naari hamin jidi non no yimbe be ngañorto balli munen ni hamin jogi cegneji munen hamin jidi ngañati nde wonno so neddo holi dum di teedi tampi dogi ayiro molida so dando wono ay dande ma tan tagal mun dando da hor mudu an non yeri may mi bima seydi jay sa arti do e fondation ablaye walle jayro pallal do paama tawi do teddube yidbe yidama gil hangi taw wona hangi hamin nana inde mande ni hewrimi abou ndiaye so wonbe sikobe hande sa nari gallo hejira do e galle won sikobe dañi duubi temedere en fosa rendi a dañani duubi nagas kono hagil ma dañi dum don nde wonno hagil ligoro sa nari galle taw don hagil yelto e batala e galle abou ndiaye nari pallal to min jinno yidama hande to min gondo hamin jogi bojji di mbino mami fun ma har mbimi budo e halande ma kon jimi halande ma ko yes bandame hamin diidi juma amen o woni koy finition min donki min tampi o ma yare million ngaji kewdo kono gasi so juude ndampi tonki non juude kebo min ngala to min ngañuri kono hamin jogi segede goto biire ablaye walle ndjay e gordugol abou ndjay hamin gandi so min ngañuri mo odon segede ma allah humbira min on den tampere paama ho juma o jodi mo gangi woni yinnobe julde en allah hawra allah jabali jomunen jeyo finobe kalisaaji munen min tampino min jidi julde nagal min ngiti goddi amen hamin ballino allah hamin ballino ma jettina dum poddo yettinedo hamin gandi yettinande wonno a wona lamdo keydudo kojaado biere yo nele nelal ngal umna koyde maase umnude berde angal nelal mangal umni berde burni koyde kaldu ko ablaye ndjay wino ma yawat sa burtinana mankidan sey ndjay neddo non so yitti wuti mudum seydi fenande so hersane so burtinana mankinta min biim bismillah komin batter hen hamin jogi foras kay nando e wure he kono hande ngal do legal yarat so tampi domdiri ngal jodo ngal to yara foras o wurngo buri dum dole hamin ballino allah hamin ballino ma paama non ko yanti hen ko hamin belki holto gumida madina gunas do wuro alhaji mamad saydu wuro amad tidiane kala ndebe mbusi e be nyaare leydi e mami jetto ha pallal an non sa ummi mudon sa ari do hamin biima bismillah bangay di fof bismillah ma to ablaye walle do bismillah ma an hore ma bismillah ma to ciano amad tidiane do min jidi sa gayni hade ma ummade min gardo ma do min nawma har juma do ndara njiya ko min biiko kadi min kolluma fo rasa wondirani nde allah nanuma diwano fof taw ko min kalduno ma ko hamin jiya an kada way waddi dum min biima seydi allah caggal ma min keedi yo allah ren yo allah sur yo allah hokke sagoma yaay jam tawa jam ngartu yaay jam tawra min jam assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu minen non o wi kambe non min baawide be mbaawa wiide hamin buri jogade gedal e be buri jogade gedal e madina e madina kono kono non jogibe be jogibe be hamin jante mun e be jante mu men ken bun mar Thierno ibn umar halnimo mi halnimo hanki o halnimo hanki wonde ko narobe wonde ko narobe do e wuro he do e wuro he kankone kankone o wi o wi omo yanti omo yanti jabbotobe jabbotobe be e do e wuro he e do e wuro ngo kanko do kanko alaji mo saidu alaji mo saidu yalla hokku en yo allah hokku en sago makko sago makko e meden e meden dum woni ko ndartere dum woni ko ndartede wuro
o wi wuro kala jotondirdo e makko kala jotondirdo e makko ko halanno gila den ko halanno gila den ko e ko halata joni ko ko halata joni ko foko gotum foko gotum sago makko sago makko yen pew yo yen pew yen gon jul yo yen gon julbe yen kawru yo yen kawru sembayi non sembayi non woto jogoden haaju jogoden haaju woto jogoden haaju woto jogoden haaju e goddum e goddum bismillah mon e bismillah meden o wirani o wi bismillah mon no wirani do o wi do e gure godde fof gure e gure godde fof Allah arjigini en Allah arjigini en Abdullahi Ndiaye Allah Abdullahi Wolle Ndiaye en namna ki mo batte en namda ki mo batte wono hirani fudan ko o hirani fudo fof o darima o darima o wi o wi wonko Allah hokki mo wonko Allah hokki mo soklaani en o soklaani en wadde goddum wadde goddum wona weltinde julbe wona weltinde julbe dum non yalla yombo majjere o wi dum non yo Allah yombo majjere Madina non Madina non so hebi hono ben so hebi hono ben hebi ko handi hebi ko handi yalla yob Thierno e moddere yo Allah yob Thierno moddere yiddo mo Allah yiddo julbe e yiddo mo Allah e yiddo mo julbe e yiddo mo sektidiane e yiddo mo sektidiane so Allah walli en so Allah walli en en nani ko halata ko en nani ko halata ko nimse men wonta hen nimse men wonata hen ko min jidi halde ko en heewi ko be jidi halde ko en heewi de wonno hala Madina de wonno hala Madina min horam kam kanko hore makko kam wonko kumpiri men wonko humpiti hen abu nandi dum ala jabu nyaani andi dum be wardi be fo ne gandi dum be wardi be fo kat ne gandi dum gondo Madina kala gondo Madina battido Thierno battido Thierno yidi am Thierno yidi mo e Thierno o yigila dubi boydi min o wi kanko ya rano Madina o yarano Madina babam tan yahanno ko bam makko tan yahanno don en yahan arta en yahane arta min ha laawol goto o wi kanko ha laawol goto yami fraise o yahi fraise 76 76 gartumi do o yo artido o wi an non o wi an non mi atrama e ngol o wi an non mi atrama e ngol sona mino ma Madina sona mino ma Madina ko nayi mi ton bamma ko wi mo non nayi mo ton min jetti o wi be jotti damal do cali Thierno do to cali Thierno do Thierno wi mo Thierno wi mo min ko odo goto jogi min ko odo goto jogi mo ko jahannor pres ko jahanno o wi Thierno ko odo goto jogi mi ko jahanno do pres hikka non Allah dimo hikka non Allah dimo min mi mauni kanko non o mauni godi yidi o wi mi de yidi ndo wattare mon hakkille o wattata e mon hakkille don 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 e don Thierno luma Seydou Thierno la jomo Seydou nulani Thierno bunwar nulani Thierno bunwar o wi minen min mauni o wi minen min mauni an an batta e makko hakkille batta e makko hakkille Thierno bunwar non Thierno bunwar non hay mo wi'a ko yo wattu hakkille hay mo wi'a ko yo wattu hakkille o watte mun hakkille o watte mun hakkille dum won no min badini o wi dum badi no be badini en an ni himbe hewbe en an ni himbe hewbe jindene makko jindene makko min tinta dum o wi kanko tinata dum o wi makko min jada o wi makko be jada ni o telefona mi ron o telefona mo ton to da ka wadi to da ka wadi o prize to mo prize o telefona kam o telefona mo kadi ha duwa o gasa ha duwa o gasa susa hal o susa hal de woni hakuna men ko woni hakune mabbe bismillah mon non bismillah men non bismillah mon wuro he o bismillah mon wuro he bismillah mon fuuta fof bismillah mon fuuta fof do kambe jabbi don non tawde non ko kambe jabbi don be ji'i jabbugal ngal be ji'i jabbugal ngal kadi min nani ko kaldon ko kadi min nani ko kaldon ko minen ko min nelaabe mabbe tan minen ko min nelaabe mabbe tan amin gara amin kedanobe amin gara amin kedanobe amin gara amin jiyanabe amin gara amin jiyanabe so min jehi mamin jettin so min jehi mamin jottin Allah non ne moƴƴanimo Allah non ene moƴƴanimo kanko ka Abdullahi Wolle kanko ka wala Abdullahi Wolle e ko Allah luborimo ko e ko Allah luborimo ko omo yidan dum tagore omo yidani dum tagore de omo faabo tagore omo faabo tagore de tawi kadi ko sabi Allah tawi kadi ko sabi Allah wana yengo wana yengo wana kadi politique wana kadi politique ko sabi Allah ko sabi Allah woni ton kala ko kala nyaagido mo hen kala nyaagido mo hen so tawi ene yeda hen so tawi ene yeda hen Allah rokka dum Allah rokka dum gonga non min nani gila nyanden ko kaldon o dum non min nani gila nyanden ko kaldon ko on bamti dum hande kadi on bamti dum hande kadi mamin jettimo so Allah jabi mamin jottimo so Allah jabi so tawi ene hawri e welede Allah so tawi ene hawri e welede Allah odon jeda hen odon jeda hen mamon kepso Allah jabi inshallah taala inshallah taala woni ko hirde woni ko e hirde min payi ko wali min payi ko wali ko min taccho e mayo ko min cobe mayo hayso ko min subalbe hayso ko min subalbe min jusa mayo min jusa mayo no feewi min jidi ko yaade law min jidi ko yaade law min tacca mayo ngol min tacca mayo ngol alaji demba non alaji demba non sen kali mo tan sen kali mo tan en kali padalal fof en kali padalal fof sab
mi ardiɗo e Thierno. O sabu kanko ala jabu ardiɗo e Thierno. Ko wona laawol gotol. Ko wona laawol gotol. Mi ardiɗo e Thierno Basiru. O ardiɗo e Thierno Basiru. Mi ardiɗo e Thierno Jalal. O ardiɗo e Thierno Jalal. Hande minne kadi mi ardiɗo. Hande kadi kanko ne o ariɗo. No wano denni. No wano denni. Ko non way hande. Ko non tan way hande kadi. Wadde ko ɗum gonga. Wadde ko ɗum gonga. Wadde amin gandi Padalal. Wadde amin gandi Padalal. Amin gandi no mbaɗo ne Thierno. Amin gandi no mbaɗo ne Thierno. Amin gandi no Thierno wayi. Miɗen gandi kadi no Thierno wayi e mon. Wadde ko immi Madina Gunas. Wadde ko immi Madina Gunas. Tawi Alhaji Demba en. So tawi Alhaji Demba en. Almami o sukaɓe wuro. Almami o e ɓe sukaɓe wuro ngo. Worɓe hen rewɓe. Rewɓe hen e worɓe hen. Tawi ko Madina e feccata. So tawi ko Madina naɓe feccata. Mi sikkani so ɗon ɗawe. So mi sikkani so ɗon ɗawe hen. So hawre welede jomiraɗo. Allah jarama on jarama. Allah jarama on jarama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.